aysara mi salmini min dara jamma sa jiwina laɗo min sallallahu alayhi wa sallam nde a laddimo foof ilmin defte tawrete ne lijiile ɗe foof kanje fo yomo jogade annabawe won defte annabi wi annabagal e defte goonga nde a laddimo hokkimo charɗiji makko hoccimo luwaji makko hokkimo waktuji makko waɗimo kadi imamu annabaɓe ɓe foof ɓe ndewi cag defti caggal makko aɗani luwa l'islam e luwaji gadinoɗi ɗi foof ɗi gona gotu dineji ɗi kadi njuuluji ɗi ɗi gona gotum a ƴeewi ɗon tan a famata hunde fof no jogui luwaji mum sarliyeji mum no laɗo men sallallahu alayhi wa sallam nde o ari nde ko allah hokkimo ko hokkani annabaɓe deftere makko nde ene waɗi guila e hoore ha daranga ha ɗum no firto hokka luwaji makko l'islam waktuji makko joyyi eyi o hokka kadi kala annibi bawnoɗo wonde annibi natti wonde annibi ko kanko tan heddotto e mum sen ƴeewi nabi men Isa so arti ɗo wonata annibi eɗen gandi noon paama luwa firti ko fedde foof so nde ala luwa nde yahata firti luwa ko tidde hen eko woni dow mum ko kala ko jiiɗa l'islam fof ko luwaji woni hen fof ko charɗiji l'islam fof ko charɗiji woni hen بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الأيام بندرابي دنتال من شمس الهدى دنتال ندوب اللوي نلار اللوي صلى الله عليه وسلم dari kadi ha tiiɗi jattini gam willande deftere Allah e sunna nulaar sallallahu alayhi wa sallam dendangal sirkuji bidaji e meranteje en calmini fof en jurima fof en ñaganima fofof barke moƴƴere en kettima ɗo mana leppi kewɗi ɗi ganduɗa hoorema ina waɗi leƴƴande kewɗe manam kono tan mbeɗa sikki hande hande en mbawa arde e nder jumpude e nder ɗeɗon leƴƴande kewɗe kono tan ina jeeya hen oɗo musidɗo tedduɗo mo numéro muɗum fuɗɗori 34 602 35 72 36 ko haali ɗo ina heewi tawi kadi haala makko ina waɗi leƴƴande kewɗe poɗɗe ruttede kono tan ko ɓuuri ɓattade en ko oɗon o jo mo keɗiɗen omo holliri hen wonde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam o tawiɗo tawrat Moussa o tawiɗo linjil kono nde Allah addimo subhanahu wa taala tottimo luwaji makko e sardiyeji makko tottimo kadi gannduɗa hoorema waktuji waɗimo khatimul anbiyai almami kadi annabaɓe e ɗum ɗo sikki ala ɗum ko annabi sallallahu alayhi wa sallam kanko ko annabi sallallahu alayhi wa sallam ko kanko hokka ɗum elle e nder iqlaq haala makko ka firti kadi ko goɗɗo kadi ina hokka arde caggal annabi sallallahu alayhi wa sallam ina fewja ina fuɗɗa lawol e nder oɗo diine ina waɗa hen sardiyeji muɗum e dow ɗum mbiyen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o tawiɗo tawrat o tawiɗo linjil Allah tottimo oɗo qur'ana tottimo sardiyeji tottimo waktuji foof e caggal o tottama ɗeɗon gueɗe ala hankkadi sardi pawteteɗo e dow sardiyeji makko ala hankkadi waktuji pawteteɗi e dow waktuji makko hankkadi heddani yimɓe foof ko rewde caggal makko e jokkude sunna makko e ñemtintemo laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana e nder ɗiɗo sarɗiyeji foof ɗi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam addi e nder ɗiɗo luwaji ɗi o addi beele hen won luwa goto biɗo wonde neɗɗo hanani juuroyade waliyaɓe ɓe jeeya ka gandanɗa ho so wona tawa ko waliyaɓe jeeyaɓe e lawol tidiani eɗen gandi e nder sarɗiyeji lawol tidiani nogasi tati ɗi ina waɗi sarɗi biyowo adamu ziyarati wahidin min al awliyai l ahyai wal amwati aslan iyo oɗo sarɗi ina wiya so tawi a nangi lawol ngol
alay sago a juroita ko waliyu e waliyabe wurbe e maybe aslan so wana tawa ko waliyu jiado e lawol Cheikh Ahmed Tidiane ko do sardi holto o tawate e der sardi yeji e der luwaji di nelado men sallallahu alaihi wasallam addi holto dum tawate e qur'an holto dum tawate e sunna bal daccu o do ko sardi tajam en da magal o do sardi ko sardi cierndudo julbe sabu Allah wi ko innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun nalarwi sallallahu alaihi wasallam haqqul muslimi 'alal muslimi sittun qila ma hunna ya rasulullah qala idha laqitahu fasallim 'alayhi wa idha da'aka fa'ajibhu wa idha istansahaka fansah lahu wa idha 'atasa fahamidallaha fasammithu wa idha marida fa'udhu wa idha mata fattabi'a ay joni non dum do so tawi Allah wi julbe ko musibbe o do jiado Allah ari fewji gol do lawol wi sa jaggi lawol mum a juroita ko waliyabe so wana jiabe lawol tijani juroita datan ko annababe e sahababe kala ko heddi e julbe a juroita ko men subhanallah o do sardi mbele o sardi ko mojjo walla o sardi ko bondo ina do kay ala foto ne ala sallallahu alaihi wasallam falti juro yagol juldo to gabri mudum wande ko o jurate wande ko aga jurata sa juro yima mu kay ne ala sallallahu alaihi wasallam jengini en dum sa yihi holno biyata assalamu alaikum dar qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun e kanko o do sardi mon o do non amu wi woto hay goto e modon juroyo neddo juldo so wana jiado e lawol tijani eden gandi o do sardi kam ko sardi lulndido deftere Allah ko sardi lulndido sunna Muhammad sallallahu alaihi wasallam eyo mbida kadi nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam o hokkama kala annabi men no do wonde annabi on annabi natti wonde annabi annabi wanta arde cangal makko dum lural julbe ala don e tawde ina selli wonde ko annabi woni annabi te kaydi ko o fenyini ko fenyini ko pop o suudani hay hunde hol ko haydi neddo fof rewde e lawol makko waasa sosti lawol mak mum bangi hono nono sufiyan koobe hono nono tijani e wadirni hono nono sufiyan koobe badiri laabi mum kewdi e der o do diine ko non e der o joma he biida fedde fof so ala loi de yahata fedde fof de ala loi manam yahata elle iqlaq hala ma kafirti ko do e der o do dinil islam neddo ina foti wadde fedde mudum bangi ina foti wadde lawol mudum bangi ina wada hen sardiyeji mudum ina nodde hen yimbe dum do ko jumre mawnde ko jumre mawnde no feewi eden garta e dum don ayyo julbe sertude wadde pelle pelle o do nodde lawol tijani o nodde lawol qadiriyya o nodde lawol muridiyya o nodde lawol sajaliyya julbe wadde pelle pelle e der o do dinil islam dum do ko hunde de deftere Allah subhanahu wa ta'ala harti tigirigi kala bitto o do qur'ana teddudo mawyi wande ayeje garde ina pela certugol julbe de ko kanji buri hewde e jamiroji yimbe ni mana e dental de dum non sikki ala dum sabi dental ko kanyum woni lasli ko kanyum kadi woni hunde waddinde ko wundu woni ko dabba e julbe ko wadde fedde wotere kono amma julbe certude dum don ko hunde werlande ko hunde mana hankadi 60 dum don ko hunde wande amru baddo danger ko amru kadi mo ganda hore ma ciofdo no feewi ko dum wadi ayeje kewde mana hankadi ngari ina dentina en e wadde certugul e wadde laabi kewdi mana e der o do dinil islam te deron ayeje kadi de badi fodore sappore mawnde sattunde kadi wonande mana hankadi gaccudo dental julbe gal
mana hankadi serti e magal wadi mana hankadi boli mudum wadi labi mudum cheli dalil gadano mo ndokkaten wande julbe koko kada wadde mana hankadi sertude mbada pelle pelle jomirado subhanahu wa ta'ala wi wala takunu kalladhina tafarraqu wahtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu wa ulaika lahum 'adhabun 'adheem wala takunu waton mbaye waton gone hononono ben sertube onon julbe be woto mbayeno ben sertunobe mbadi pelle pelle luri ciagal kadi de konga de penji di ngari e mumen ko ulaika be do wabbini lahum wadani bi 'adhabun labti 'adheemun mawdi mawdi no feewi ko wadi ibn jarir rahimahullah o wi ya'ni bi zalika jalla thana'uhu Allah subhanahu wa ta'ala imu fandi e wiide o do aya wala takunu kalladina wi ko woto ngone onon dental julbe be hono non ben sertunobe woto bayeno no ben sertunobe ummade ahlul kitab en be luri e dine Allah e yemi roore mum e hadore mudum ciagalnde penji ngari e mabbe ciagal kadi manani hujjaji Allah ngari e mabbe be luri te be gandi gonga mana hankadi ko rentude waasa mana hankadi sertude fata amadu khilafahu bik be mbela be jola tan gandanda hore ma be celi wa khalafu amrallahi bi lulndi yemirore Allah sabi Allah wino be ko yobe dentu be mbada fedde wotere wa naqadu ahdahu bi pipti adi makko wa mithaqahu jur'atan ala Allah sababunde susde Allah wa ulaika be do يعني ولها أولاء الذين تفرقوا واختلفوا إن وادني بيدو سيرتو بمبي لورة يم بأهل الكتاب إن شغال نتبين إدين غري إما بين وادني بلب تماو دي أمة دي الله جو مراد ويف كو يعني فلا تفرقوا وتو شيرتي يا معصر المؤمنين ونون دنتال جول ببي وتو شيرتي في دينكم اندر دين من تفرق هؤلاء في دينهم خانو نونو بيدو شيرتير نو إدين ممن wala taf'alu fi'lahum woto golle gollal mabbe gal sertude e dine woto mbade non fayakunu lakum 'adhabun min Allahi al-'azim lepte mawde ummono on e Allah subhanahu wa ta'ala mithla alladhi lahum khono nono lepte jenirno e bedo kadi ahlul kitab en sertunobe ciagal ma mbadi pelle pelle ciagal de penji ngari e mabbe ciagal de annabaabe ngadde mabbe hujjaji labdi yobe ndew Allah yobe ndew lawol gotol onon edo julbe ne kadi subhanahu wa ta'ala hadi en mana wadde pelle pelle goto fu hankari wada fedde mudum ina nodde hen mana hankari yimbe en non hay goto hanani fuddude lawol mum e fedde mum e der o do dini l'islam e dum julbe koko kada dum nalaado men sallallahu alayhi wa sallam o jangini en ko leji jawtudi di ciagal de di mbadi pelle majji kanjine en ji mana ko nalaado hartima en hen ciagal no deftere Allah de kadi hadiri harturi en dumni sabu annabi sallallahu alayhi wa sallam iftaraqatil yahud ala 71 firqa yahudi yankobe be ciagal musa be peccino ma ciapandi jeedidi e goow feccere group وافترقت النصارى على 72 فرقه النصارى ينكوب بين كدي بيتينو ما تشغال عيسى تشابان دي جيدي دي ايدي غروب هن غروب فوف ني نوت دي ويكو دو غونغو او وني وستفترق هذه الامه على 73 فرقه نلا ري نغول دو لنيول جولبي كدي مانغول ياهاغول فيتشو غروب اجي تشابان دي جيدي دي اتاتي كلها في النار الا واحده di don groupaji fof ko jaygol di paynelaado wi sallallahu alaihi wasallam ha heddi group goto qila man hiya ya rasulullah be bi holi on group holi den fedde dadore o wi man kana ala mithli ma ana alayya wa ashabi ben on gondo e ko gonnomi e dow mum e ko sahabaabe am gonno e dow mum ko ndedo fedde wonde e dow ko nelaado wonno e dow mum e ko sahabaabe gonno e dow mum ko ndedo fedde wotere nelaado wi sallallahu alaihi wasallam woni fedde dadore mbele nelaado sallallahu alaihi wasallam wonno ko e lawol tijani
mbele nelaar sallallahu alayhi wasallam wonno ko e salatul fatih e asrul jumu'ah mbele nelaar sallallahu alayhi wasallam koy diido laabi o wonno e dum do ko lamnal faade e ma an o do mo ganda hore ma ade jabi wonde julbi ina poti wadde pelle pelle mana certa mana e der o do diinul islam dum non ayeji kewde e hadiseji de ganda hore ma kadi julbi sertude dum ay goto wawa dum limde enen julbe jamira ko yo ndew deftere Allah njokka sunna nelar sallallahu alaihi wasallam nyemtina nelar Allah jamira ka yo ndew e laabi be ganda hore ma ko kanyum en puddi laabi mumen noddi hen mana hankadi yimbe majjube fo hankadi noti dumen jamiraado wi wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabilihi wa wa anna hadha dum do sirati woni lawol mustaqiman pocingol qawiman la'wi jaje bihi anil haqqi fattabi'uhu ndewe e magol fa'malu bihi ngollitirengol waja'aluhu li anfusihim minhajan badaneengol koye modon kongol jolirde kongol lawol ngol jolay mudum fattabi'uhu ndewe e magol wala tattabi'u subula woto ndewe laabi celidi wala tasluku tariqan siwa woto njole e lawol gongol gol wana lawol Allah gol qur'ana e sunna wala tarkabu minha jan ghayra woto njole e lawol gongol gol wana gol do lawol wa qala ash-shawkani rahimahullah fi tafsir al-ayah qala ibn atiyyah wa hadhihi as-subul ta'ummu al-yahudiyyah والنصرانية والمجوسية وسائر أهل الملل وأهل البدع والضلالات ديرو الله بك على ولا تتبعوا السبل وتندوي الله بدي وي بمدو إنهم ندندان الله بيهود ينكوج نصارى ينكوج مجوس ينكوج ندندان الله بملاج قد ها ندندان الله بيهم ببداج دي مجريج دي ناتي هين ما نهنكر ندندان الله بي lawul tijani lawul qadiri lawul sazili lawul maqsabandi e dendangal laabi sufiyan ko ci di pop Allah hadi julbe sertude wadde pelle pelle e der o do dine yimbe jemira ko yo mbade fedde wotere jomirado wi innal ladina farraqu dinahum wa kanu si'an lasta minhum fi shay inma amruhum ila Allah ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون اي بي سيرتوبه دين مومن وكانوا سيعا بدي بل بل لست منهم في شيء اجياك يما بي هوني ان وتو جي بي بيدو سيرتوبه اندر دين مومن بدي بل بل بدي دروقاجي دروقاجي هن دروق فوكاريني بريق فوني ويكو غاغونغ او وني كو غا الله يتتي kala mu jokka ki ga al yettata ko Allah ay woto mbade mana hankari Allah wi woto mbade pelle woto mbade groupaji groupaji firaqan ka ahli al milal wal nihal wal ahwa'i wad dalalat nden non kol jemirado wadde lawol wadde fedde ina wadana dum mana hankadi sardiyeji noga se tati ina nodde hen yimbe ha kadi e der sardiyeji mum di ina wadi sardi mo ganda hore ma on ko tajam en damagal sabu se wiyama wota ma juro e wali mu wana jiyado e lawo tijani hay sinno ko onon jidi yumma hay sinno ko o ngoni jidi yumma e bab atanka ko o wana tijani yanke a juro e takum dum do non ko cerndigol dum do hankadi ko serndude julbe dum do hankadi mana ko wad dum ko tajam en damagal dalil na hebijo kaddo julbe mana hankadi sertude jomirado wi shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan walladhi awhayna ilayka wama wasayna bihi ibrahim wa musa wa isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi ngande annal firqata halaka wal jama'ati thiqah sertude groupaji groupaji e der o do dine
dum don ko dum halkare ko kadi ganden ko rentude wada dental gotal e der ndedo o do diine jokka deftere Allah e sunna ne lar sallallahu alaihi wasallam ko dum do woni mana dole ko dum do kadi mana hankadi woni moddere kono amma wadde firqaaji tariqatu tijaniya tariqatu muridiyya tariqatu sazaliyya maqsabandiyya dum do fof ko halkare ko ciertugol ko lohre e der odo dini l'islam jomirado subhanahu wa ta'ala o wasiyima dendangal annabade e der odo aya bil i'tilaf mana hankadi famondirde wonde dental gotal e wonde dental gotal wana hahum anil iftiraq wal ikhtilaf wa hadibe ka hay annabade yawtube ni ko hadade mana wadde groupaji mana e sertude dum non bandirabe julbe ido labi fof ko partiji politique di ganduda ngari tan mana hankadi ko tunwinde deftere Allah e tunwinde sunna nul ar sallallahu alaihi wasallam ko lawol gotol jamira den kala mo jokkani gol do lawol yen gandu mana o jokki lawol faade jahannama allawi ko wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabili ndewe elisla lawol l'islam gol kaade do amma on joli e laabi goddi di ganda horema ina lulndi ko odo l'islam fenyini dum non di laabi cerndi on mana e lawol Allah di laabi cerndi on e lawol Allah nden non kala cioppini do e cerno yidi wiide ina jagga gol do lawol ina jagga lawol ya andu ko nyade hen ciertuda e lawol Allah yo Allah dandu en e sertude e lawol Allah.